e ko salminde e juurade e arde laɓɓitinde ha ɓe jo labde namdinoɓe alhaali limoje ɗe aɓe jiya karfeje luuroje ɗe ɓe hen mbiyeni ay ngal ɗo alluwal ɗo henne paamata ɗum ay bange ma ñaamo ko adi ko goo ha less ko rewi hen ko ɗo woni sappoji dewɗe heno woni temedde dewɗe hen ujunnaje wadde ko alluje 4 ngoni ɗon ummoro bange ma ñaamo sa ƴeewi dow ha less ay goo ko allif ɗiɗi ko bajorɗo tati ko jatongu 4 ko del 5 ko ha mawɗo 6 ko wow 7 ko zayyin 8 ko ha tongu 9 ko ɗakogal ay ɗo ngal ɗo alluwal ɗo goo ha 9 ɓe lurdani ɗo funnange hirnange ndendi limore nde ɗo hakkunde noon teskuyema on ɗon no moƴƴi ya ko 10 ɓe lurdani ɗon 20 ko keef ɗon ala lural 30 ko laam lurdani 40 ko mim lurdani 50 ko nunarak ɓe lurdani 60 lural waɗi ɓe to funnange naɓe ɗo woni 60 hirnange non ɗo sin jorɗo mabɓe 300 ɗo pamata nani mbiya goo lural ari sin jorɗo funnange 60 hirnange 300 ɓenna 70 ko ayna baliɗo ɓe lurdani 80 ko faa ɓe lurdani ɗiɗi ari soiridu ɓe lurdi soiridu funnange naɓe 90 hirnange naɓe soiridu 60 ayde soiridu 60 ɗo woni ɗiɗiɗo lural ngal garna temedere gaaf ɓe lurdani 100 ko ara ɓe lurdani 300 lural ari mbiya 4 funnange naɓe 300 woni cintoyɗo hirnange naɓe ko cintoyɗo woni ujunere mabɓe 300 funnange naɓe cintoyɗo hirnange naɓe cintoyɗo ujunere ɗon ko lural mbiya 3 garna 400 ko ta ɓe lurani 500 ɓe lurani garna 600 ko ha ɓe lurani 7 ko za ɓe lurani 800 lural waɗi 800 4 lural daridu ɓe to ko 90 nangi hirnange naɓe funnange daridu 800 900 woni 5 lural waɗi funnange za koyngal mabɓe 900 hirnange za koyngal mabɓe ko 800 ɗo 100 kaaɗi ujunere nde lural woni 6 funnange gaynu o ujunere mabɓe hirnange gaynu ko 900 famide mpaɓiɗon de gaynu hirnange 900 funnange gaynu mabɓe ujunere ɗo tan mbawata cerdana hoorema ganda luuri ko sin jorɗo luuri ko saridu luuri
ko daaridu luuri ko ɗa koyngal luuri ko cintoyɗo e gayni o ɗeɗo karfe jeegom waɗi luural kono bindino ko gooto ko karfeje ɗe ko goote wa amma limore nde ɓe luurdi an noon golloto ɗum o kala ɗo jaaruɗa hen ene sella alwal funnague ngolotoɗa selli walla ko hirnague jiɗɗa gasi wadde ƴette alluji mon mofton mbaso yeddirde ko musidɗo mon guila mon saabu Allah yo ay ko Sénégal a dañani faamu ha joni noddu 00 221 77 906 81 ɓaya yaali jiya caggirɗe saggere ma sagga ɗum jinmi yo Allah wallu yo alen wassalam alhamdulillah rabbil alamin